minon non jeune ji minen komi tampuɓe min gonno legal haare ɗo jeune uji jirɗo tan gonɗo hay goto liggaki ɓe goni koye funtude min so élection yonti ɓe gara mbara min haala ɓe gadda balle mabɓe so ɓenni ɓe mbaɗi min ɓoccode kala mo jiiɗa ɗo joni en waɗa taho haalu en yirlo mun fof ko desɗo ɓen jogui galleji mumen jogui yummiraɓe mumen en poti wadde ngala doole poti ko wallede kono wona engrais oɗon ƴetti haalis tan onon oɗon carodire nder mon wona gonga eyyi ko yettere Allah ha joni ko fewte minen suuhaɓe wuuro ngo min mbawi wiide guila mairie ndi jooɗi ɗo henna kam so woni to banggue gartam suuhaɓe ɗo henna hande banggue gollal kam ɓe keɓani ɗum ɗo hande e wuuro he bon isinaji ɗi ne mbayi leydi ɗo e hunare kono hay ko gollat toon ko aɗa wawi limde ko heddiɓe gollani ko jooɗiɓe tan sa yi ɗum wayi noon gonga ligguey no woodi ɗo sa ala doole a wawa liggade hen wala mbawa habde e mabɓe a wawa liggade il faut mbawa habde e mabɓe haaɓe kulma soɓe kulima ɓe nanduma nder ɓe kokkuma hunde daƴƴa kono neɗɗo gonga yanke wawa wonde e mabɓe mi sikki mataw wuuro fewno ɗum ko neɗɗo gonga yanke kono calotoɗo wawa wonde e mabɓe kamɓe jiidi tan ya won tan ganduɗa hoorema neɗɗo gueeri tan gara tan aɗa ƴetto aɗa haala ko welma ɓe kokkuma place mbima aɗa deeƴi wuuro ngo noon heewi yimɓe ko salotoɓe bon so tawi noon ala ko heddi neɗɗo yeehi o ardinama wuuro o wawa lijjidde suuhaɓe wonɓe wuuro no golliri o wawa fewnande yimɓe kadi peeje no potata wurdude alay saago ɓeydo tidde tan bon e nder ɗum noon bon minenne kadi min ñagoto tan ha joni ko fewte e gouvernement o ko fewte e bandiraɓeɓe kadi aussi bon caɗele amin gonde caɗele so Allah ɗo Hammady Hounare ɗo bon ko adi fo wuuro ngo ala ɗo mbawɗa rewde fof ko ndiyam ɓolam kuɓeje hande ponnoɗo darade fewno huɓere muɗum wawana hoore mum hay batte par ce que kono wawana hoore makko hay batte sa gollani hay batte ala ko mbawnoɗa hoorema minen hayso min ligga hen yo miñiraɓe men liggo walla yimɓe wuuro ɓe yo liggo kono oɗo ƴettu tan ganduɗa hoorema ɗum ɗo tan parnaɗe nokkuma an tan goto mbiya galle ma tan yo wel heddiɓe ɓe go hunaɓe ɗum moƴƴani fewnata wuuro ko fewnata wuuro woni hollum kala ko meɗɗa mennu hen bande wuuro yaaro yeeso enen foof mballodiren fewnen wuuro neɗɗo goto wawa fewnude wuuro sen kawri kawral ngal noon ummoto koye mabɓe kamɓe ardiɓe mairie ɓe koye mabɓe ummoto ɓe ƴeewa sukaɓe jeune uji wuuro ngo ɓe mbatte mabɓe hagguillaji yirutoɓe ɗo en ƴeewa ligguey mbawa dañde ɗum tawi neɗɗo yaaha ha ɓooye guedde galla bamum yaaha ko mette ittata ɗum noon wona haydara mette tan ittata ɗum noon yo balluɓe ɓe liggo min noon mbaɗemi hayso ɓe noddani min pour mi liggo yo balluɓe min mi suuɗaki min jimmi ko yoɓe balluɓe ɓe liggo liggey gonɗo toon o yoɓe nodduɓe liggo hen soɓe liggi ɓe gaddima e galleji mabɓe minen han mbawi hebde minen hayso ko weccet kono joni leegal ngal joni kala boymo jiiɗa damat galle ay tawa toon sukaɓe worɓe enen dendi ɗon ɓenen jara atuji ɓenen jirlo sa ala liggey ala haydara so ɓoya wujju yat ha yo ballu ɓeɗo liggo soɓe gujji wona ko weeliɓe ɗo isinɗo ko guesseji amen keeɓa guesse keɓade ɗe mono fof joguino toon guesse tati mbiya walla guesse nayyi en ɓe gaari ɓe keeɓi leydi ndi minen min gollani e guesse he kadi min gala jobdi kadi to banggue guesse amen ɗemin joguinoɗe bon so ɗum ɓenni yewte somin kaali ɓe mbiya min komin kaali ko wonde ko min ganda affaire politique no foti yarude ñande fof noon ɓe gara ɓe posa min ɗo question ngaji ɓe binda e kayitaji mabɓe ɓe nawa kono ɗon ene wayno yolde nde nde juuti e nder ko yolde nde juuti ko fewjete ko minenne komin pewja tan kono ala ko min mbawi hen par ce que ko woni ala ko min mbawi hen ko kanko mawɗo ponnoɗo ardade min holla min no min pota darade ha min keeɓa hujja amen one e darde amen ndeni ko on mawɗo woni ko wallani min e nder ko wallani min yooli hujjaji amen bo e nder ko yooli hujjaji amen minen wonɓe ɗo e wuuro ɓe holno min mbawata dañde komin golliri holno min gurdata minen min guurani par ce que ɗum ɗon fof noon ko kanko saabi laamu makko ngu saabi ɗum bon e nder ɗum noon neɗɗo sa laamima wona mi laamima tan gara hande mi hokkuma ko mbaɗeɗa bottade keddiɗo macca ɗum bon wonɓe o hokkata ko mbaɗi bottade ko machallah mo waɗa kono noon won heddiɓe ɓe ganduɗa ala ko gande gueɗe makko hay batte ala ko keeɓe makko ala ko mbawi dañde makko kala liggotoɗo e société kañum ma waɗa feere ha galle mum foof liggo e nder galle he
holko saabi ɗum ko politique woni ɗon politique ganduɗa hoorema mi waɗat kono élection so ari il faut mi wiya mbaɗa change mbaɗa waɗa tappale anani ɗum wona gonga ƴeewen wadde gonga jaaren yeeso holko mbiyata gonga exactement mbiyami gonga koɓe mbaɗata ganduɗa hoorema ɓe ƴetta galle goto ɓe itti hen yimɓe joyo jeegom ene jahan liggoyo to yoɓe ƴewtu ɗum e liggoyol toon fas o wona galle goto waɗana ɗo wona galle yiɗi pour wuuro ngo fof rendi ɗum ɗo guesa ma amen nen ɗo kefta guesa babiraɓe amen nen ɗo kefta yo mballu yimɓe liggo hayso ko ganduɗa hoorema ɓe jirlina ɗum yoɓe noddu yimɓe hunaare fof no wawi liggade fasase hunaare fof no wawi liggade fasase kono woni hen ko politique o noon soɓe jiiɗi yimɓe jaara yeeso wuuro ngo yaara yeeso yoɓe guittu koɓe mbaɗata ko ɓe mbaɗa gonga kala ko jiiɗa e aduna so wona gonga yahata